weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni ha tone tektake sambanguma kon takkusan jula ha tone likseyba beli naybe ko on takkusan yoni ha ton to ndulumaji kañum tigi e barkeji kon takkusan jula ha ton to dane firir nduman nayon kon takkusan yoni ha ton to sare gubu sandugu ha kanape gambi en gari yottinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal pular en gardidi kabaruji e noon ma en jaa ha ton to risi bisimilla moɗon woti goɗɗe joni joni jaañoɗen jam ñalli e moon hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique eɗen goni e dewo bir balɗe nogay nayi lewru meɗen corse hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi jaten to ko toon to risi tawa en toon gel ɗo kawgel adunayankoyel baɗoyel hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati en paami kay ko coupe du monde 2008 baɗo toon to leydi risi ma en kaali e potite bannoɗe gomu G e gomu F baɗɗe ñalawma hankiɗe ma en jippo e potite baɗɗe ñalawma hanɗe ñalawma hanki noon gomu G jokkino potite mun ko leydi Belgique ko kañum tigi fottuno e leydi Tunis en paami kay ko Tunis mo dongre Afrique ko leydi Belgique noon heɓi fartange folde leydi Tunis ta ko loggi joyi wondude loggi ɗiɗi loggani ɗin leydi Belgique noon ko biteɗo Eden Hazard ta ko e hojommaji jeego ɗum wonno ko loggol Faupeta woni penalty Romeo Lukaku hojommaji sappo e jeego kañum tigi waɗi loggol ɗiɗaɓol ngol ko he loggi sappo e jeetati ɓe weyiteɓe Tunis kamen tigi keɓi tigi fartange loggude loggel gotel ta ko Brun heɓi fartange loggande ɓe ngel loggel hojommaji capannayyi e joyi ko ɗon Lukaku waɗi bituji muɗum ɗiɗi en paami kay hasarne koto hojommaji capan joyi e goo waɗi bituji muɗum ɗiɗi Bastoni kamne heɓi ɗo capanɗe jeenayyi ɗo ko ɗon tigi heɓi makkude hojommaji e biyel muɗum Gadanel Kasri kam heɓi tigi uddi markugol ngol on ko hojommaji capanɗe jeenayyi e tati en paami kay ko ɗo potital ngal gasiri ko leydi Belgique heɓi fartange folde leydi Angleterre ta ko loggi joyi e leydi Belgique jafo ɗon heɓi fartange folde leydi Tunis ta ko loggi joyi wondude loggi ɗiɗi en paami kay leydi Tunis na gahni ha laaɓi ko okkano toon to leydi risi caggal kam nde ɓe keɓi fartange e perdude woni tigi hawede potite ɗiɗi ɗe ɓe mbaɗi hawnoɓe adu noon ko leydi Angleterre ñalawma hanki o ko leydi Belgique hawiɓe en paami kay kamen kam ɓe gayni toon ko ɓe gokkano caggal kam ɓe mbasi toɓɓe jeego ɗum noon tigi haysi ɓe kawi potital mumen garal ngal kam ɗum ala ko nafata ɓe siwona kam e timminde aadi hakkunde mumen e FIFA ko ñalawma hanki o tan gomu F jokkino potite mumen hakkunde Corée du Sud ko kam huccodirno e leydi Mexique ko leydi Mexique heɓi folde Corée du Sud ta ko loggi ɗiɗi e gotel en paami kay leydi Mexique kam kay qualifi ko e oɗo saaha kam leydi Mexique ina ɗaminino qualifi kono noon potital ngal e jiiɓoyima caggal kam nde leydi Allemagne huccodirno e leydi Suède ko leydi Allemagne fooliɓe loggi ɗiɗi e gotel en paami kay Allemagne tampi no feewi ñalawma hanki o kono noon ɓe keɓi fartange ɓe keɓi wune wawde folde ndi leydi Suède caggal kam eɗen gandi kay dawal mumen gadanal ngal ko leydi Mexique hawnoɓe loggel gotel e ndiga jojo noon leydi Mexique jogi toɓɓe jeego leydi Suède jogi ko toɓɓe tati leydi Allemagne jogi ko toɓɓe tati jonoon ko leydi Allemagne huccodirta e leydi Corée du Sud e ɗum noon hakkunde Allemagne e Corée du Sud si Allemagne fooli Corée du Sud ma heɓ toɓɓe jeego tawta Mexique o jogo toɓɓe jeego si tawi Suède heɓ hawi Corée e Mexique han Suède ne heɓata ko toɓɓe jeego ɗum noon eɗen gandi tar kamen tato goto fo heɓi toɓɓe jeego ɗum noon ma ɓe jaaha ko wiite goal difference en giwi ɗon ɗo on ɗon gomu ma en kaale gomu potite baɗɗe ñalawma hanɗe ñalawma han one ha joni gomu G jokkino ko leydi Angleterre ko kam tigi huccodirno e leydi Panama ko leydi Angleterre heɓi fartange folde leydi Panama ta ko loggi jeego wondude e loggel e gotel Estonie kam tigi e di markande leydi Angleterre Henry Kane waɗi ko wiite hatrick kañum tigi loggi tati en paami kay hen ɗiɗi ko penalty woni Faupeta
hen gotel tigi ko hojomaji capanɗe jeego e ɗiɗi ko ɗon uddiri markugol ngol ko Beloy, ko kam tigi hucci e markani ndi leydi witendi Panama. En paami kay oɗo saaha merbiter woni toon to coupe du monde ko leydi Angleterre woni o biteɗo Henry Kane, caggal kam hebde loggude loggi joyi toon to kupeeri ndi windere ndi. Caggal kam nde Cristiano Ronaldo hemno logginayi wondude Romeo Lukaku, logginayi ñalawma ha ñahan o noon o biteɗo Henry Kane heɓi loggude loggi ko wiite loggi tati, ta jogino loggi ɗiɗi hakkunde mumen e tennis, ɗum okki ɗum fartange wawde loggude loggi joyi. Ɗum noon en paami kam o saaha ko kam ardi to gardidi to e kam heedi yeeso, caggal kam nde heɓi loggi joyi. Ha joni noon han ñalawma hano ko gomu has noon o saaha mo gonɗen ko hakkunde barawɗe ɗe leydi Sénégal woni le Lion de la Teranga, ko kamen tigi kuccudiri o saaha, kamen e leydi Japon o saaha noon ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi. Caggal kam ko biteɗo Sadio Mané heɓi markande leydi Sénégal ta ko e hojommaji sappo e goho e dawal gadanal. O saaha noon ko foftiɓe ɓe goni tigi ko e heblanade dawal ɗimbal Inuit, kam tigi heɓi hojomaji capantati e nayyi ko Inuit heɓi markande leydi Japon. En paami kay jojo ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon to leydi e Russie. Ha joni noon gomu asma jokku ñalawma hanno potite mumen ko hakkunde ndi leydi witendi Pologne, kam tigi huccodirta e leydi Colombie. En paami kay ko Lewandowski huccodirta e Radamel Falcao, ta ko waktuji jeego heure Afrique de l'Ouest, ɗum hawra waktuji jeetati ɗum hawrata ko e heure Europe. Ɗum noon en paami kay en ɗo ñalawma han ko potital tingal woni ɗo. Caggal kam he Pologne ko leydi Sénégal hawnoɓe, leydi Colombie ko leydi Japon hawnoɓe. Ɗum ɗon noon eɗen gandi e ñalawma hano kawɗo kala ko kam tigi wawta tigi fofde kenal lakkitare. Caggal kam nde kañum wawa tigi ɗaminade wawde yawtu e dawal biitengal 8e de finale si heɓi foloyde e potital muɗum garoyal ngal. Ñalawma janngo onon ma potite jokku ko wiite dawal biitengal e dawal tataɓal ngal. En paami kay e ko gomu a ko kañum tigi fuɗito golle muɗum e waktuji ɗiɗi heure Afrique de l'Ouest, ɗum hawrata ko waktuji nayyi Europe. Ɗum noon ko ley hakkunde leydi Uruguay ko kam hawrata e leydi Russie woni pays organisé. Ɗum noon hawrata kam ko kam e ɗum noon hakkunde mumen Wulat Diaw. Caggal kam goto fo yiɗi hedde arde to yeeso to gardidi to. Caggal kam heɗen gandi goto fo kalifino ko wiite 8e de finale, kono noon to gardidi to goto fo yiɗi hebde toɓɓe ɓuri ko heɓi ko. Caggal kam heɗen gandi Uruguay hawino leydi Arabi Saudi wondude e leydi Egypte, Risine hawino Arabi Saudi wondude e leydi Egypte. Ñalawma janngo o noon ko on waktu tan hakkunde Arabi Saudi e leydi Egypte ne ko kamen tigi kuccodirta Egypte Mohamed Salah, kamen ne ɓe ɗaɓɓa kam tigi hayta ko hawde woni tigi ko ɓe jaha kam ko ɓe naftani toon to farawonde égyptien woni kamɓe jiɗi naftu haytay ko victoire goto kam ɓe ɗum wonana ɓe tigi fartange. Caggal kam heɗen gandi kam potite ɓe mbaɗi ɗe fof ko lappaɓe. Ɗum noon si on gomu gayni ko gomu ɓe jokkata gomu ɓe noon eɗen gandi ko leydi Espagne wondude leydi Marocco kamen kuccodirta sanga waktuji jeetati heure Europe, ɗum hawrata ko waktuji jeego heure Afrique de l'Ouest, ko hakkunde leydi Espagne e leydi Maroc e leydi Portugal e leydi Iran, kamenne ko on saaha ɓe kuccodirta. Eɗen gandi noon gomu be oɗo saaha kam ala tigi oɗo saaha kam ala kalif ɗo to ko wiite 8e de finale. Caggal kam eɗen gandi e ko goto fo ko toɓɓe nayyi wonɓe dowɓe hakkunde leydi Espagne e leydi Portugal, goto fo jogi ko toɓɓe nayyi, Iran jogi ko toɓɓe tati, e Maroc noon ala hay toɓɓere. Kono noon ñalawma janngo e ma tigi en mbaw andu yawtoɓe toon to dawal biitengal 8e de finale si geno haaji. E ha joni noon ma en keddo toon to leydi Risi, ma en keddo toon to leydi Risi kalen e dawe baɗɗe toon e gardidi e gomuji ɗi gomu jafoɗon e gardidi gomuji e gomu to leydi France noon taweten toon ko leydi France ardi jogade toɓɓe jeego, Australie jogi ko toɓɓere wotere, Denmark jogi ko toɓɓe nayyi, Peru jogi ko hay toɓɓere wotere, kamen ɓe joɓaki oɗo saaha mo gonɗen. En paami kay ha joni toon to leydi Risi jafoɗon de on ha joni toon to leydi Risi e keddoto ɗen e en kalat toon to gomu
njafa ɗon toon to gomu a ha joni no mbino ɗen gardidi gomu a ko leydi risi woni to dow to jogi ko toɓɓe toɓɓe jeego leydi uruguay jogi ko toɓɓe jeego arabi saudi he egypte ko hay toɓɓere ngala gomu be ko portugal heedi dow wondude espagne moni kala jogi toɓɓe nayyi iran ko toɓɓe tati maroc le hay ala toɓɓere wotere e argentine kamen ko toon to gomu kamen ko toon to gomu de ɓe goni ko ɓe witeɓe croatia jogi toɓɓe jeego nigeria toɓɓe tati islandia toɓɓere wotere argentine toɓɓere wotere brésil kamen to gomu gomu kamen jogi toɓɓe nayyi wondude suisse toɓɓe nayyi e serbie toɓɓe tati costariga hay toɓɓere leydi allemagne jogi ko toɓɓe tati to gomu mumen to ko mexique ardi ton jogade toɓɓe jeego suisse jogi toɓɓe tati Corée du Sud jogaki hay toɓɓere wotere gomu gomu belgique noon ko belgique ardi toon jogade toɓɓe jeego e ɓe witeɓe réunio uni woni grand britannique leydi angleterre jogi ko toɓɓe jeego panama e leydi tunis en paami kam hay toɓɓere ɓe ngala gomu gomu as ko hakkunde ko ɓe witeɓe leydi sénégal e kamen hakkunde mumen e japon o saaha kam ko toɓɓe mumen ko gote caggal kay ko ɗekki hakkunde mumen ko gotel e gotel leydi plogne e leydi colombie hay toɓɓere wotere ɓe ngala oɗo saaha noon caggal kam heɗen gandi kamen ɗiɗo foof ko lappanoɓe e potite mumen gadiɗe ɗe bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma ko ɗum woni ko tonngananoɗon kabaruji coftal ɓalle ɗemgal pular to saftawol to ko giɗo mon sehel mon amadou ba ɗum noon gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma ñalawma janggo ina gasa ma ceerno saydou ba aranene ke kabaruji meɗen e coftal ɓalle ɗemgal pular ɗum noon kettuki malaki jaam yo jaam guenu hiranen